ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jafana gatamare silla worgo silla rewo ko on waktu yoni hato Sinthiou Diam Dioro e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal or ngal sumgoji sarɗi yankoji tijjani ñande 17 lewru fandu ndu fuɗɗima hanki o e nder guenidi leydi Sénégal kala so tawi ko Amadou Ba fuɗɗori ko to Dakar Guédiawaye wo erima ɓesguji leydi Sénégal nde dokkatamo kewendi toon to sursarɗiyeji ndu leydi Sénégal to leydi Mauritanie jagorɗo affaire étrangère leydi ndi Mohamed Salem Wol Marzioga waɗi haalandi mum toon to Riyad Arabie Saoudite wo arti kewgol ɓen hoɓɓe taweteɓe nder leydi Mauritanie iwɓe Sahel kono kadi ɓen doga molto en iwɓe toon to leydi Mali guila tan hittande ujuna ɗiɗi e sappoya ɗiɗi to leydi Mali armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe teɓɓiti sagataɓe yonɓe no fewi toon to diwan Nampala e nokku biyeteɗo Kouen e nokku biyeteɗo Ouengela ɓe kolliti noon ɓe derguiti toon base ɓe joguitiɓe armée ji motoje kewɗe kame kaɓirɗe kewɗe woni ko ɓe tetti toon to Guinée Conakry wi jagorɗo ñeñal kami pinala leydi ndi ɓoyata tiba almami Fouta Djaloma heftine patrimoine mondial to banggue UNESCO ɗum ɗon ko guila 17 ñiwire wonande kay kan tiba ɓafnika toon to Guinée walla mbiyen toon to Fouta Djalon kabruji men mara en ha to Côte d'Ivoire Gabon ma jahato Ghana RDC Congo jolam jaɓeri jadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayitat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle Ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Djiby Sy wi ko fitata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balal danawal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol. ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi, fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi, fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboros. ceerno Djiby Sy ene yawren ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda. muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla. galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani weedu wiyetendu ya Allah. ceerno Djiby Sy jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro ɗiɗi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA, so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya. ceerno Djiby Sy base mum to kayɗi ne golla hano hannirta ni, so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni. yimɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodiri e ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal ni tekine golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde nogase jeetati yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Seydou Abouba Hajjayde weltare TV ne tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala wonande fedde Ansaruddin to Nouakchott e gardogol ceerno Boubacara Gaye aɓe tintina dendagal Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée e diaspora o kala wonande takkusana ceerno Hamdou Rabbi gowɗo waɗede kala hitande hikkande noon waɗata lawol tati wala ngol noon waɗata ko 14 lewru décembre woni lewru bawte taw koye lewru décembre e ndeɗo hitande so jomiraɗo haaji taw kadi ko toon to a Nouakchott ma en garto e moɗon ngam rokkide moon ɗin programme uji kala no jarata e ɗiɗo hen a ñalɗi kala Yahya Ndiaye wela segene mo ganduɗa toon to Nouakchott ne heɓano taw kadi ko manditari mum timmude toon to ala case mo ganduɗa omo ɓeta gollal ngal wo golli kono kadi omo jogui hen lowɗele kewɗe no fewi ko fate banggue fina tawa kono kadi lowɗele ñotodirde hakkude koddigal leƴƴi ko wayno safalɓe jolfuɓe fulɓe ha e leƴƴi kulɗi kala ko wayno soninkoɓe gueɗe goɗɗe kala kanko Yahya Ndiaye noon mo bismi dendagal Mauritanie naɓe dendagal fulɓe dendagal Afrique naɓe kala ha tenti noon Mauritanie, Mali, Sénégal, Gambie, Guinée e diaspora o kala ɗum noon ko ñande ɗiɗi lewru fanduɗo hendu toon to ala kas so tawi jomiraɗo a haaji kumpital men e ɗemngal pulaar wonande on gonnoɗo commissaire de police Cheikhouna Keita nangganoɗo
gila ñande sappo e ɗiɗi lewru yawtundu ɗum ko caggal nde o wanno haalande makko e nden haalande hawnoti digɓe noon kollitino wonande nden haalande ko ñingde horejo leydi ndi kono kadi ko haalde gueɗe ɗe laaɓani ko fate mawɗo leydi ndi jeeyi sababu noon uddedemo o ɗaccitama hanki o taw kadi koye ɗaccitagol e dow sarɗi gartaten koye orgal sumgoji sarɗiyankoji leydi ndi Sénégal ko hanki jamma ɗen gueɗe kala puɗɗi kono kadi kamɓe ɓen ƴamoɓe golle follamu 4 taw ko listi kamɓe ɓe ɓenni toon to RTS woni jayni guendi leydi Sénégal moni kala hunima so tawi kay ɓiɓɓe leydi ndi dokki ɗum kewendi toon to sursarɗeji do leydi Sénégal ma jomum dañ ko feññinani ɓesguji leydi ndi kono kadi ko wona ɗum koye ngal orngala kanko Amadou Ba gonnoɗo hoore jaagoɗo leydi Sénégal garnoɗo daawal ɗimmale sumgoji jawtunoɗi taw ko sumgoji présidentiel hanki o noon o holliti toon to Guédiawaye e Dakar e hoore muɗum wonande kay oɗo saaha ko ɗaɓɓata ko so tawi o rokkama ɗum ma o faw leydi ndi e peewal ma o ummin leydi ndi ha yetto ɗo foti yettade ɗo ko wona ɗum ko noon o holliti ɓeɗo hen ɗiɗo de hakkude Sonko e Diomaye o mandiɓe no fewi kamɓe golliranno toon to impôt e domaine kono ɗo saaha kadi omo andi humpitade mabɓe oɗo saaha ɗoɓe jarata ɗo o holliti hen konngudi makko kewɗi no fewi Barthélémy Dias kañumne mitinu hanki to Dakar hanki o holliti metti mum mawɗi no fewi wo erima mawɗo leydi ndi Sénégal oɗo saaha nde jogoto nden kay kisal mabɓe walla kamɓe ɓe ƴetta kala hunde mabɓe jungo oɗo saaha gam teskede pelɓodiral hanki yaadiɓe Pastef kamɓe mabɓe kala ha waɗi hen fitinaji ha ganduɗa ñiɓirde oɗo hen biyeteɗo Khalifa Babacar Sall dañi helede hen ko waɗa ɗum ko noon hanki waɗi haallaji kewɗi ko wayno Abbas Fall yaltini hen konngudi kewɗi no fewi so tawi kay jaagoɗo nden kay kisal ƴettani peeje kamɓene maɓe ƴettan koye mabɓe peeje e ɗum koye caggal ngal ɗon pelɓodiral bangal e nder hanki oɗo hen Houma Diarriba baɗɗo hanki o e nder Dakar so tawi ko Pastef horejo jaagoɗo ndi Ousmane Sonko hanki tawama toon to Thiès noon o foti so tawi kay o heeɓi kewendi toon to suudu sarɗinde leydi Sénégal ma o yaltin Dakar e Thiès kala e caɗele ndiyam ma o fo timmuɗama ha Thiès e Dakar kala ɗom ɓita kono kadi o holliti toon ko fati prix ko fati e banggue jebdi makko kono kadi o arti e gueɗe kewɗe kanko Ousmane Sonko wo erima wonande moɓodiral manggal no fewi beele wawa dañde polgu 17 wonande lewru fandu so tawi jomiraɗo haaji ngal orngal sumgoji sarɗiyankoji tijjaɗi 17 lewru novembre ko ene tolno e 4 listi taw koye 4 e jeenayyi dossier ɗum woni hande o ko toɗɗa walande kay ɓen yihlotoɓe e nder guendi leydi Sénégal kala gam ƴamoyde ɓen jogorɓe subanadeɓe beele moni kala daña kewendi toon to suudu sarɗeji ndu leydi ndi Sénégal gartaten koye fannu goɗɗo haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol ɗen ɗanle ɗe ndewani lawol hanki o maré national mo leydi Sénégal jaggi laana toon to maayo Saloum kan laanani tawi nder muɗum 250 ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ɗum ko hanki o nogas jeeɗiɗi octobre taw kene wona 150 kilométre hakkude maaje kaɗe ɗe Dakar El Hierro tawete koye maaje ɗe Espagne toonne kadi ko laana joofi toon kan laana no iwi koto Sénégal Dakar kene foto wonde balɗe 9 aka waɗi e nder ndiyam kan laana e nder muɗum kene wona 150 neɗɗo e nder ɓen 150 hen 39 ko debbo hen 9 ko bibbe on tokoson ɓikkon tokoson ko ɓen gonno e kaɗote laana toon to île Canaries oɗo saabi tawi e juuɗe ɓen jogiiɓe nden kay kisal gartaten koye nduɗo hen yoolayru taw jeeyi sababu ko maayo ngo Sénégal hewde ɗum ko fulɓe mbiyata ko kala ko diwi hewde rufata ɗum ko caggal nde maayo ngo heewi rufi ha naati nanni naate guese naate galleji derguiti ko heewi toon to Silla Worgo rewo ekkotari ɗum kala oɗo saaha Silla Worgo jeeya koye région de Matam tawete koye commune mo Agnam Siwola toonne kadi kene foto wonde galleji kewɗi ma wonoy hedde 15 galle walla ko ɓuuri ɗum woni ko nanni ndiyam woni hen geggi woni hen galleji won pukkima ko ɓuuri hewde guese maaro janoɗe ha wufti ha ɗamina moƴƴere ko ɗon kala ndiyam naati hen no fewi oɗo sa teskede caɗele dokade ngol ɗo hen lappol
palola dande mayo ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemngal pulaar to gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie wonande jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie Mohamed Salema Wolde Marzoga baɗɗo jillumum to Riyad Arabie Saoudite taw koye jonde dowroɗe no feewi ko toon o dañi sudde konnguli makko holliti 400 ujunere e ko fawi taw ko ɓen ɗanniɓe sukaɓe iwɓe leyɗele Sahel naati nder leydi maɓɓe kono kadi ujunnaje ɓen dogɓe to leydi Mali guila tan hitande ujunaje ɗe 12 woni 2012 ha yettiɗo e tawi toon to hawdel sargui oɗo saha noon taw koye ballodiral ha cher wa arti e yañade darde leydi Mauritanie ko fati ɗeɗon gueɗe kala kono kadi ɓe kolliti oɗo saaha Mauritanie woni daɗɗuji ɓen ɗannotoɓe iwoɓe leyɗele Sahel ha tenti noon ɓen doga molto en dogoɓe nder nokkuji mumen kala cetal darningala ko fati nden kay kisal nguura leydi Mauritanie e gardogol Fatim Bintou Khattari ɓe kollitiɓe dokkiri balle mawɗe no feewi ɗum noon ko toon to maayo ngo Sénégal caggal nde ƴeri ha wamni kay naate galleji bonni ko heewi ujunnaji ɗiɗo e 300 taw kadi ganduɗa ko foyre wawi hebde en walla ni mbiyen famille wawi hebde en balle mawɗe no feewi woni hen keeɓi ko tantaji woni hen ko leece woni hen ko haymaji woni hen kadi ko guura e gueɗe parɗin fannuji kala ngal cetal ngal holliti ngal dartinta maɓe jokku ɗum nde tawno ɗum woni darde maɓɓe beele yimɓe kala ɓuura wonde jaam e kisala parti tawassula hanki ɓe jaltini communiqué maɓɓe kolliti diwan Adel Bagro ha fenma Amra Dia ɗiɗo hen nokkuji kala goni koye kaya mbeya musta no feewi ko fate banggue ɗom ko sattuka diƴƴe keɓotako kono kadi tenti noon cuuɗi safara tawete toon ala kala ko goni hen ɓesguji leydi ndi tampi gollata ɓe erima noon laamu ngu nde ɓeydata darde walla ɓiɓɓe leydi ndi beele kadi ɓiɓɓe leydi ndi gonayi jaam e kisala police état mo noksot banggue hirnangue ɓe kollitiɓe nangui étudiaji ɗiɗi militaire ɗin étudiaji ɗi nanguira ko toon to école militaire ko yennudeɓe symbole walla mbiyen ni symbole araraya gendi leydi ndi kamɓe noon ɓe kolliti ɗum ala kalɗo yiyete wona e vidéo wona e note wona e bindol ɓe kolliti ɗen gueɗe godani hay seeɗa gonnoɗo chef d' état majeur général national gonnoɗo chef d' état majeur de la gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie nottotoɗo Diaga Dienga kam wasi fittanmo hanki to hôpital mo Espagne ɗum ko kikiɗe hanki o communiqué armée gendi leydi Mali windi ɓattake faade koreji makko ngam neldudemo on duwawa ko fate gouvernement leydi Mauritanie sifande hakkude jagoɗo énergie woni Mohameda Wuldu Khalida kame jagoɗo jeygu leydi ndi nandiral sifande ko fate banggue ɓeeto golle taw koye prix gaz beele kadi gaz jeyteɗe galleji ɓuura wonde taw ko prix ganduɗaɗo wonani ngabba wonani jippo ngal nandiral wawi yewtidede kikiɗe hanki o lappola taw kadi ganduɗa ko hamme Ibrahima Sall Ali Abouba kame seti mumen Abdoulaye Zakariana yaadiɓe parti PDI ɓe mbawi yillade yogay nokkuji gam nawde toon balle e hettade ɓen jayiyaɓe ɓe kolliti ko boni ko ne heewi woni hen galleji janɗi woni hen ko eggaɗi woni hen koko nani ndiyam ko heewi e guure ndiyam koko filti ɗum ɓe jeeyi ha e ɗemɗe kewɗe tawɗen ɗemɗe diƴƴi ko jana filti kono ɗo saaha diƴƴi kewɗe puɗɗima yaltude ɗon de guese kewɗe nanni ndiyam ɓe garti e yaññade ɓe jii toon ko heewi ɓe nani toon ko heewi kono kadi ɓe ɗacci toon balle kewɗe no feewi ɗum ko caggal nde jillumaɓe gasi hanki o ɓe garti toon to noksoɗa lamorgol leydi Mauritanie ɗum uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali armée leydi Mali faamaɓe kolliti hankoɓe nderguiti pittali kewɗi no feewi ɗum noon wi état majeur général armée leydi Mali ɗum ko toon to diwan mo Nampala nokku biyeteɗo Wengela ko toon tigui ɓe mbawi derguidde base ɓen suuɗiɓe taw ko wat boniɓe no heewi ɓe kepti toon kaɓirɗe armée ji ene wonde motoje kewɗe ɓe mbawi fuftinde toon hewɓe no feewi ɓe nderguiti pittali mumen ɓe kolliti oɗo saaha ko ɓeyduɓe darde nden kay kisal e nder leydi Mali beele kadi leydi ndi ene wona jaam e kisal kala gouvernement mo leydi Mali jagorɗo faggudu leydi ndi holliti oɗo saaha ma yowa société miniére mo mbiyata Barrick Gold on société noon ko wasi ɗum ɗoftade ko fati banggue sifande nandiral to banggue licence mabɓe so renaki
koko jogori tettede on licence mo ganduɗa jogoɗo gasoyde hitande ujunaje nogas e jeegom kono noon oɗo saaha laamu ngu helliti wonande taaridi ngal golorgal ala kala ko moƴƴina hen kala sifande sarɗi gonnoɗo hakkude mabɓe ɓe ɗoftaki ɗen cifande jaagoɗo toppitiɗo oɗon fannu holliti ɗe gueɗe kala koko jogori dartinede ɓuri yawde yaccade caɗele ko fati banggue jeeyaɓe ndungu nguɗo hen taw koye communiqué armé leydi Mali ɓe kolliti laamu leydi Mali ɓe kolliti oɗo hen inondation garɗo ko fate banggue ɗiɗo hen toɓoli garɗi toon ken wona capanɗe jeetati e nayo neɗɗo mbasi pittali mumen temedere capanɗe joyi e tato neɗɗo mbawi gañade hen kene fotto wonde capanɗe nayyi e tati ujunere pawɗe temedde ɗiɗi capanɗe nayya e tati ko fate banggue derguitande kuɓeje caleje e goɗɗum kala ken wona temettati capanɗe nayyi e jeenayya ujunere pawɗe temedde jeetati capanɗe jeetati e jeenayyi sinistre woni ɓe ngalaɗo koɗi hakkude Ségou Mopti Tombouctou Bamako Haya nonne kadi Keñira Ba ene wondi e Kema Sina hay nokkuji kewɗi kala ɗum noon ko hewɓe kay e goɓe jayyaɓe eɗene henna a fannuji kala sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ko muusi ko hulɓini ɗum waɗi ko kewi toon ɗum ko heccanki jammo hanki onon kala hewɓe hen ñalli ko sunade hol baɗɗo ngal baɗal holko jari hen wadde ɗum noon ko finoɓe to legal bitegal borde soso ne tawi e nder kanka ɗum ko gawlo mawɗo jaltuɗo aduna toon kam woni biranoɗo heccanki o nde wira ha gasi noon woodi lunciɓe ngari toon gubbiti ɓandu makko beddoyi ɗum banggue goɗɗo ɗum noon ko heccanki ɗum waɗi ko ɗum waɗi toon goto nottortoɗo wonande fode a du boyala holliti hen noon mette mabɓe mawɗi no fewi ko wona ɗum ko noon ɓe noddi autorité ji kamɓe maire e ardiɓe wuuro ngo kala ɓenne kadi kolliti ɗeɗo ene gueɗe cofɗe no fewi ko wona ɗum ko tan kene foto woni ñande nogas e jeegom nduɗo hen lewru dañi kadi gorko ubbanoɗo toon ubbita eɗen guenale dañi yoga e terre mum ko taƴa hen ɓe kolliti erade laamu ngu dewata ɓeydanta ɓe nden kay kisal guenale mabɓe ɗe saboɗo saaɓe pamani holko kewi e ɗeɗo guenale taweteɗe toon to borde soso legal tawetegal e nder kanka keɗoɗen ko toon to Guinée Conakry ko fate banggue jagorɗo wonande ñeñal kame pinal o holliti kanko jagorɗo o nottortoɗo Moussa Moysi Silla o holliti wonande tiba almami Fouta Diallo ɓoyata ma heptine e patrimoine mondial d'UNESCO on liste ma nannu hen kan tiba mawka kan jiyata e kala saha photoji mum so tawi Fouta Diallo hollire tiba mawka no fewi kaɓe inniri tiba almami Fouta Diallo taw ko ɓen fulɓe addunoɓe diine e nder leydi Guinée ha kaɓe leƴƴi goɗɗi ɗi gona diiniyankoji ha battiɓe diina l'islam ɗum wonno ko 17 ñiiwire ko nder 18e siècle ko nden ɗum hawruno kan tiba noon aka hani nannede hen wi jagorɗo ɓen adduɓe jangde diine l'islam e nder leydi ndi wonande leydi Guinée Conakry sen giwi toon paɗen ko toon to Côte d'Ivoire Kanté Kouassi Joacim kam woni directeur de cabinet jagoɗo affaires étrangères kame Gawso Ouattara directeur général ko fate banggue wonɓe caggal leydi Côte d'Ivoire jeehi toon to bawal aldi wañe ngal Ofoy Boigné ɓe mbawi jaɓɓade toon hewɓe diplomate en taw kadi ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi wonnoɓe toon to Liban kame hewɓe kadi ɓiɓɓe leydi ndi finannoɓe toon oɗo saaha dogɓe kuure e conde bomboje ko woni toon to leydi Liban hewɓe hen garti e nder leydi mumen leydi ndi Côte d'Ivoire to leydi Gabon orngal ko fati banggue sumgoji référendum wiide eyi walla ala ɗum toƴɗa ko ñande 7 novembre woni lewru fandu ha 15 lewru fandu so jomiraɗo haaji ñande 17 ñande 17 novembre ko ñande hen wonata ɗiɗon sumgoji wiide eyi walla ala ɗum fati koye waylude tunnorgal gendi leydi ndi to leydi Ghana gouvernement o yeddi ha mimi leydi ngam kay wiyede wonande won armée joguitiɓe armée ji rokkaɓe gueɗal e nder leydi Ghana ɗum koto banggue hirnangue keerol hakkude mabɓe e leydi Burkina Faso
ɓe kolliti ɗum wodani walla nde kay heɓe maɓɓe ne cafro toon walla ne kippi toon gam dartade ɓen joguitiɓe armée leydi Ghana holliti ɗen gueɗe godani RDC Congo ko pelɓodiral bongal hanki waɗi hakkude armée leydi ndi leydi Congo e wallidiɓe muɗum kame rebel M23 wallidiɓe armée Rwanda ɗum noon waɗi kotono ko mbiyata Wali Kande waɗi noon piyanɗe mawɗe baɗɗe toon waɗi hen noon hewɓe wasɓe hen pittali mumen oɗo saaha jokkodiral hakkude leydi France kame leydi Maroc hesɗitinama ɗum ko caggal mettere e tikkere wonnode hakkude mabɓe ñalawma hande o Emmanuel Macron woni hoorejo leydi France kame joom suudu mum e sete timmuɗo giwi toon to Paris lamorgo leydi France tawama toon to Rabat hande o jaɓɓimo toon to Bowal diwoje ko Roi Mohammed VI jungo e jungo wala bo liitali kene foto wonde no gase go fiyande woni ko fellana ɗum Emmanuel Macron gam bismedemo ko fati e nder leydi Maroc ɗum ko caggal nde Macron heptinani Sahara wonande leydi Maroc addi mette hakkude mabɓe e Algérie kono ɗo saha jillugu mangu duuma balɗe tati ciifande kewɗe ma ciife toon Turquie frappe bonɗo PKK ɗum ko toon to Irak waɗi ɗum ko armée leydi Turquie kene wonno ga setato neɗɗo mbasi hen pittali men taw ko ɓen wannoɓe jangu mumen e talata jawtuɗo woɗɗani Ankara ha ganduɗa kene woni yimɓe joyo mbasi hen pittali men no ga siɗi neɗɗo mbawi gañade leydi Égypte Abdel Fattah al-Sisi hanke nder discours makko wo ɗerima jeygue nde dartoto hakkude Gaza kami Israël hayso tawi woni ko balɗe ɗiɗi tan joolam jaɓeri jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce mi salminima. en calmitima Sar Abdullaar Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men joolam jaɓɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono France leydi France dey to dey ene wayno ko tawi kay ko haala taw kadi koye e jewte goni toon Bouba Gaɓulaje ɗum noon ene wayno dey koye budget ji mabɓe ɗi ɗum noon wontata ko 4 lewru novembre ujunaje ɗiɗi nogas e 4 taw kadi ko projet ji mabɓe ko fatti kay coppere ji mabɓe ujunaje ɗiɗi nogas e 5 ko ma won fodde ujunere e temedde 5 amendement ɗin ko foti yurlitede memtede ma waw kadi artede hen e ñalawma 4 novembre ujunaje ɗiɗi nogas 4 gam kadi ƴewde kay matte ma koppareje ɗe ma mbaw kadi heblanede ko addi ujunaje ɗiɗi e nogas e 5 hande toon to leydi hono France général taw kadi ko Gérard Depardieu on de wo ñawama toon ñalawma taw kadi ko nogas jeetati lewru ndu no gonɗen ndu toon to lamol ko leydi kono France Paris wawdemo kay bonnude ɓen rewɓe ɗum noon ñaworde nde kono yani caggal ɗum ɓe mbawi kadi yurnade dossier o guila ujunaje ɗiɗi e nogas e 1 gam artoyde e won ene gueɗe ɗum noon kanko e oɗo saaha amo yara duuɓi 74 ko toon to Philippine ene wandi hendu hewndu ari toon ñande alatare nogas jiɗi lewru o hono yorkoma ujunaje ɗiɗi e nogas e 4 sécurité en mbawi arde toon dey gam ƴewde caggal kay temedere e mabɓe nde rutti e joomum ɓe mbawi kadi dandude wona ɓen 3 ittuɗum e nder to jokkino toyete to Liban toon to ene wayno ko tiruji mawɗi goni toon hakkude armée mo leydi hono Israël kañum ene ɓen taw kadi ko extrémiste en ñe wonno ko ñande alatare nogas jiɗi lewru yorkoma ujunaje ɗiɗi nogas e 4 ɗum noon waɗi pelɓodire mawɗe no fewi ɗum noon ha ɓe mbawi hono memde ngoɗo wuuro taw kadi ko wattugo tarɓijo to leydi hono Liban toyere ene wayno ma won 50 kilométre hakkude mum e frontiére waɗi jeetato ɓen ruttiɓe joomumen e nogas e joo taw ko ɓen bersuɓe taw ko bersuɓe taw ko musɗe fewi toon to Saïd ene wayno ko quartier ɓurɗo mawni toon to are Saïda Sar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo de lownoɗen e wowru en juppi ɗum noon wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbocce gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocce golle ma jooɗi peewi ɗum lowono e wowru Hawa Gayda walla mbiyen Hawa Gaya uni ɗum ha watti condi ɓatina wadda e lacciri morla yo en dole jaam ɗum ɗo henno wonno Kumpital ngal min gaddana mon kikiɗe hannde on joolam jaɓeri ko musidɗo moon Alhassane Oumar Mbocce ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulahi Sar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena